Heden ɗo e Bamdiaje noon ina e commune mo Sare Bakka e nder arrondissement mo Koumbal département Kaolack. Ɗo noon hande ko cuule kewi ɗo. On jii ɓeɗo julliɓe ko hande ɓe jalti caggal nde ɓe mbaɗi balɗe 15 e suudu fuɗnangue. Kamen foof noon hande ɓe timmi worɓe caggal nde ɓe cunnina ɓe gondi e selbeji mumen ɓe jimana ɓe natoya e galle o mo ɓe bismete. On jiiɗo koye ndu suudu ɓe nahnete saggal ɗum noon ɓe joɗɗinte e nder ndu suudu. ɓeɗo julliɓe ɓe jeeton ɗo caggal nde ɓe mbaɗi balɗe 15 e suudu funnangue. ɓe keblama toon e gueɗe kewɗe, gueɗe needi hay cuusal hay gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa so ɓe jalti ko hen ɓe tuknoto. suudu sukkere ina jiya e ko mawɓe ido kebliranno suka e mumen ha seɓe punti ɗon ɓe mbawa anduno aduna o yarata. ɗum noon hande o hay si tawi natti waɗi ha joni ɓe ganduɗa ɓe cukki oɗo fina tawa mo ganduɗa mo jiya e pulagu. ɓoyata seeɗa yummiɓe ɓe ma ɓe garana sukaɓe mumen kono noon ma ɓe mbaɗanne test goto sen tuknima e homo ganduɗa ko kam woni selbe mumen. ngal noon o wowno julli si woni to laggi to ha suuwi artire nder suudu waɗane aada mum fulɓe. aada o nay hasi waɗatɓe muura julliji mumen waɗa keptinirde. si o heftini julli mum faayi julli mum tega 1000 francs walla 2000 hefta julli ko ɗum addi noon julli ɓuuri ɗo namni ha joni. ok ko en fina tawa ha joni ɗo ɓe muurete jinnaɓe mumen garanaɓe ɓe garanaɓe joni noon ɓe muurete joni mo kala laara julli mum ɗo muura si tawi o heftinani ɗum heftinani itta wonko o tottita ɓe ganduɗa koɓe sellu mum machallah. ko ɗum addi. ok ko ɗum debbo gori kombo test mo ganduɗa mbo weɓani noon kono yes seeɗa ma en gandu dak yummiɓe ɓe soɓe gari ma ɓe keptin suka e mumen caggal nde ɓe muura ha ɓe paari. ay la ay boka mujja argayi heftin ɓe gor Hey, ko de dili tego teri donde. Ko di mi anda woji gota. Ah, wani la yuna. No, il faut inde tata. No, ko poɓe heftin julli juma. Yum ba ya si daro. Oh, ay makam heftinani. Eh, thank you. Joni daro. Charge ya. On kala do iko samba. Tamallu. Deji. Iko samba. Koko Musa. Yasinar.
Yasin wi heptini joni non dare joni haade ɓe kittu haade wittu ɓe ko ɓe kaali ko non walla wona noon wona non ɓe keptinani hay kamɓe fof ɓe keptinani hay goto mumen heptinani d' accord yo farmata arrière caggal wawi ay kolli foti fundina kolli kadi fundi non wadde gon kuyi be rek be huyo ala min nana ko fundi non non kolli duda ko honde ke funda be bari Vida? Abla vida jin ndu nanganam de ndu wi abla jin sama nam do ngo woni nangu don a hebtini ndu hutin ko hutin ko honno ndu funda nangu o wi ko Ablaye o wi ko lay o yon ko lay o go ayeptina jirto an wadde bi pedi joni an mbiɗa goto keptinɗa an mbiɗa ablare keptinɗa yodina wori ɗon gra ordo yoɓo jippo mbaɗo reflote gayno wona tija ay hon daro biya obo jindu kam selbe on noon boyen andina ɗum ɗo sa yi ɓe in mbaɗa ko gam tan humpitugol ndax yummiɓe ɓe ɓe ɓaɗino suka e mumen ay ɗum en fiitino ɓiɓɓe mon ɓe yoɓe ɓaddi toon ɓiɓɓe mon ɓe foɗo toon ɗon ɓaɗo sabu ɓiɗɗo ma si woɗɗima wawa heptin honɗum gacce sukaɓe ɓe ndiwo toon ɓiɗɗo ma yo ɓaddotoma lelo dow maɗa ɗum mooma pour bimbi janggo kamo wawa dañ enɗame ma ɗo tolni foof o anda yayam ko ɗum potmi ɗum waɗa babam ko o horma dañi am ko ɗum addi in waɗani ndi nguleni ndi ɓe dajata ɗo onon ɗon daƴa ɓurni ndi on defat ɗon mbarña ɗon ndema ɗon ɓe mbaba nden noon hande seydittima ngel waktuyel waɗi ko am noon tuma hoorema onon poɗata in enɗam ɗam wona guɓɓe wona ƴattoje ɓiɓɓe ɓe ɓe mbiya ɓe ndewtaki ɓe ndewtide weduru laamo rewtorta e neɗɗo ko hakki koɗeɓe ɓe ngara ayi dulliji sappo on keptinani en hay ɓiɗɗo mon on ɓowi so murtama wonata ɓiɗɗo mum nden noon sa yeehi noon mbam mbiyeɗa anda ɓiɗɗo ma looɓa sa yeehi Kaolack mbiyeɗa kamo kinga jur a haɓete gaccite hakki ɓesgu koko dari en ñalande artoya lamde ɗoni on majja joni ndere mi holla on nangana on mbo wi ko caji wi hay goto heptinani joni Yumba caji wino o ko Samba. Yumba caji wino o ko Samba. caji wino o ko Samba. caji wino o ko Samba o ko Moussa e Samba Bala ayi
ayi o ɗandi sa wi ɓiɗɗo ma woni e pegge samba woni e pegge yasi noon la ɓiɗɗo mum samba woni ko an memano o heftini wonde ko homo heptinno hoto juma argay e ko tan heftini o rek heftini ɗum ko rek ɓaɗi ɓiɗɗo mum machallah mamoud o ko mbiyeton ɗum o kam ɓe fof yoɓe musnire o woɗɗon musnire o ɓesmu mum o woppani ɓe pijo demo koye reeni ayi o kam hande mo jadi waɗan kado o waɗana kado masallah caggal bottaji ɗe on jii mawɓe worɓe be kawri sukaɓe ɓe jaltinama bettanama basaɓe kucciti funnangue ɗo noon ko ɗon ɓe duwante kono ne kay ɓe kalane ɗum koɓe jangguina ko toon yoɓe ɗofto in kamenne ɓe jooɗo ha ɓe mbarana noon suka e mumen mawɓe ɓe pasodira kongi bo kala hen si etti konngol wajo sukaɓe ɓe kono yetta ɓe ganda ko kamen goni selbeji ɗi ɓe ganda ɓe tampino e sukkere heko jagui ɗum tan ko gam julle ɓe mbawa funtu e jaam caggal ɗum eɓe ganda ko kamen goni selbeji ɗi mawɗo mumen ƴettino konngol kamne holliri weltare mum e hoolare mawɓe nde ɓe mbaɗi ɗum mawɗo selbeji ɗi o yetta Allah caggal nde wawi ɗum wallo ha o darano ɓe sukaɓe ha ɓe jalta e jaam boɓe duwano yoɓe jooɗo kamenne ha ɓe mbawa noon waɗan sukaɓe mumen.